so tawi eɗen mbaɗa analyse bilan président ma ɗes hawnade seeɗa par ce que bandiraɓe ɓe ne mbiya e nder hitande widnoɗo hen bilan ina hawni mais hande sen ƴeewi kala ko wiya ɗo ina namda e banggue bilan ko kamɓe kolluno yimɓe lawol ha yimɓeɓe cuusi namdade ɓe bilan seɗen teski haade mabɓe hebde laamu ko kamɓe mbino so tawi neɗɗo lamminama leydi ndi walla kamɓe soɓe tottama leydi ndi e nder lebbi ɗiɗi aɓe mbawi reglude leydi ndi kamɓe mbino kadi aɓe jogui livre ne wiye solution kala ko woni caɗele leydi ndi turvama hen ha paari ɓe namdi tan ko rokkede leydi ndi ɓe puɗɗo gollude ko kamɓe kadi mbino son lammini neɗɗo mon pied ton pied woni koyngal am koyngal ma woto dokke ɗum hay dawal gotal saabu ɗum kala ko foti liggede leydi ndi ina timmi kadi sen ƴeewi leydi Sénégal to fuɗɗiɗo e guila 1960 ha joni président ji gadiɗi ardi ɗi foof wonko golli ko tiiɗi ha ganduɗa hande eɗen mbawi wiide les fondamentaux ɗi ganduɗa kañum poti tambade développement leydi ndi waɗama ɗo hande sen ƴeewi infrastructure sen ƴeewi banggue janguirde sen ƴeewi banggue cafrirde foof waɗanoma heddi tan ko wadde déroulé Allah waɗi kadi nde ɓe gaari nde ɓe kawri pétrole ina yalti e gaz e leydi ndi donc hande eɗen mbawi wiide kala ko rendinteno ko wiyete ko ingrédient pour neɗɗo wawa wadde impulsé développement nan e nder leydi ndi so yanti e koɓe kalno ko sen beelama mbiyen tigui eɗen mbawi namdade bilan mais sen ƴeewi e hitande nde ha ñanden e discours président de la république le 3 avril sen ƴeewi ha joni ɓe jarata koye état des lieux woni ɓe goni koye wadde ɓeetu holko wonno ɗo ha joni ɓe donkama yoɓe gaynu ɗum sen jinon ɗum noon ronkama yo gasse par ce que kamɓe ɓe ngala to ɓe kuccini meɗen hande leydi ndi ko haala ɓolo ɓe jogani meɗen en teskima discours aji président de la république ɗi waɗi ala nation ɗi foof ala hen to wi janggo walla ɗo e lewru walla ɗo e hitande amin eɓɓi wadde naggam ko ɓeydata leydi ndi walla amin joguiri wadde posé première pierre walla démarrage travaux mo ganduɗa ɗum ɗo so waɗama yimɓe ne mbawi wiide hen gartam hitande no wurno so tawi président ala yiyande pour wiide yimɓeɓe ɗo e lebbi naggam ma wonko kollumi moɗon eɗen poti wawde wiide tigui enen hande eɗen poti fayide saabu ɗum en jiyani taw maale kollitoje hande to paaɗen eto leydi ndi fayi ɗum noon ko waɗi ɗum ko tottaɓe leydi ndi ɓe keblanoki ɗum ɓe paranani ɗum gan saga ne ɓe mbiyata yimɓeɓe wonko ɓe jogui e gandal e wawde jogade leydi ndi laaɓi tigui ala ko ɓe joguino ɓe joguino tan ko peeje e noɓe keeɓiri leydi ndi nde ɓe keeɓi leydi ndi noon leydi noon jogortake haala jogortake fenade hande eɗen cohli ɓen change jaɓɓal ɓe mbayla foof koɓe jahatno ko beele ma leydi ndi few saabu hande kala to neɗɗo mema hen wiyatma ko leydi ndi ne muusi sa yeehi jeere ina muusi sa yeehi to ndemaka ne muusi sa yeehi to safara ngo ina muusi sa yeehi to jangde ina muusi ala foof fannu hande mo mbawɗen wiide wonko waɗa ɗo walla wonko fawa ko ina hollita yimɓeɓe to paaɗen to ne siiri ɗum noon bilan o e nder hitande sen beelama mbiyen véritablement ko bilan mo ganduɗa négatif par ce que haydara ala kon perspective haydara kadi ala ko fawa e nder hitande ha gasi son ƴeewi kalanta mon ko président yeehi to président waɗi réforme walla président yiiɗi wadde réforme alors que hay réforme aji ɗi sen ƴeewi eɗen mbawi wiide hande hay réforme goto en cohlani e leydi ndi so wona réforme patuɗo e banggue faggudu won ko wiyete ko économie par ce que sur le plan judiciaire eɗen gandi kala ko sohlano e leydi ndi nanɗo hayso woni wonko yiiɗa ɓeydede hen leydi meɗen e banggue justice eɗen mbawi wiide ko leydi ɓamtide walla yarude hen yesso par ce que ko justice meɗen tagui malgré ko heewi ko e leydi ndi foof leydi ndi daari waɗi face ha wawi wadde men permettre mbaɗen organiser élection mo ganduɗa inclusive et transparente ha kamɓe ɓe keeɓi leydi ndi banggueji keddiɗɗini ko noon donc firti ko aujourd'hui l'urgence wona yaadino waɗa des réformes mais l'urgence c'est plutôt voir qu'est-ce qu'il faudra mettre sur place un dispositif walla des mécanismes mbaɗi wadde permettre leydi ndi ɓamto ñanden min jeehi assemblée on ji on a voté une loi d'amnistie cela veut dire kamɓe urgence mabɓe foof ko réglude hajuji mabɓe woni haaju mabɓe e loi d'amnistie o ko yimɓe wujjannoɓe ɓe warannoɓe yimɓeɓe bonnannoɓe ɓe aɓe jiiɗi wadde ɗumen indemnisé ɓe ngala peeje no mbaɗiri indemnisé mais loi o wona pour wiide kala waranoɓe yo gartire son ƴeewi walla ma on ji ñaawoje kewata caggal nde loi o waɗande mais le problème c'était juste pour régler les indemnités par rapport e kamɓe yimɓe mabɓe ɓe ganduɗa aɓe jaggi ɓeɗo ko potɓe yoɓede ɓen helannoɓe wujjannoɓe yonjoɓe ko ɗum woni haajuji mabɓe ko ɗum woni urgence uji mabɓe ɗum tagui véritablement hande fayre nane leydi ndi bandiraɓe foof ne paayi par ce que tout simplement haydara ala ko yiya ɗo ko leeri walla ko hoccini yimɓeɓe